Kitaabu 7, baabu 16, ka Mulakhasul Fiqh, ɗum hino yewta en fi ahkamil hiwala, fi ñaawoore waylutugol. Al hiwalatu, waylutugol, lugatan ka haala, mustaqatun, ko te'aɗum min attahawul, immorde e waylutugol. Li annaha, sabu non ɗum, tahawwalu dayn, ko waylutugol ñamaande, min dimmatin, ittande e daande goɗɗo, ila dimmatin ukhra, naɓande e daande goɗɗo go'o. Wa min samma, awa ko ila ɗon non, arrafaha al fuqaha'u, joomiraaɓe faamu ɓen anndini en, anndini, bi annaha, wonde ɗum awa, naqlu daynin, ko eggingol ñamaande, min dimmatin, ittande e daande, ila dimmatin ukhra, nattande e daande go'o. Wa min thabitatin, afwan. Wa hiya, ko woni ɗum, ko bindol ngol monti ka deftere an ga min, on yaafoto. Wa hiya, ɗum, thabitatun, ko tabutu ɗum, bi dalili sunna, sabu dalili on ka sunna, wal ijma'u, ko fottana ɗum kadi. Wa ala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah maaki, "Idha atba'a ahadukum," si goɗɗo e mo on jokkinaama, "ala mali'in," e dow marɗo, e dow yaajiraaɗo, "falyatba'," yo jaɓu jokkude. Wa fi lafzin, no ari e konngol, "Man uhila," kala waylitaaɗo, "bi haqqihi," fii ñamaande makko nde o ñawla, "ala mali'in," o naɓa e dow yaajiraaɗo, "falyahtalla," yo wakkilo waylitagol, o yaha o ƴantira ka on yaajiraaɗo ton. Wa qad haka, gomɗi fillike, ghayru wahidin, ko tawata wona gooto, min al ulama'i, immorde joomiraaɓe gannde ɓen, al ijma'i, fottanegol, ala thubutiha, e dow tabutugol mum. Wa fiha, hino e muɗum, irfaqun, neweende, bayna nasi, hakkunde yimɓe ɓen, wa tashilun, e neweende, e labsu, jillindirgol, muamalatihim, gollondiralji maɓɓe ɗin. Labsu ɓurni e, afwan, wa tashilun, e newingol, li subuli muamalatihim, laawi gollodal maɓɓe ngal, wa tasamaha, e newondiral, wa ta'awun, e wallindiral, ala qada'i hajatihim, e dow huntugol haajuuji maɓɓe ɗin, wa tasdidi duyunihim, e yoɓitegol ñamale maɓɓe ɗen, wa tawfiri rahatihim, e hunnugol huuɓintina ko ɗum woni fowtereeji maɓɓe ɗin. Wa qad zanna, gomɗi fellite, ba'da nas, ma ɗum le gomɗi sikki, yoga e yimɓe ɓen, annal hiwalata, wonde no waylutugol, ala ghayri wafqil qiyas, wonde ala ghayri wafqin, ɗum woni e dow tana hawrondiral al qiyas ka mesirgol. Annal hiwalata, wonde no waylutugol, ala ghayri wafqil qiyas, woni e dow ko tana hawrondirgol e eɓɓande nden. Aalegoy naa ko yaadi e sawaaba legoy ɓe faala en yeetaade. Li annaha, sabu ɗum non, bay'u daynin, ko ngeyngu ngeyngu, bi daynin, e ko ngeyngu ñamaande e ñamaande. Wa bay'u dayni bid dayn, awale ngeyngu ñamaande e ñamaande, mamnu'un, ko haɗa ɗum. Lakinnahu, ko woni tun, jaza, hino dago, fil hiwalati, ka waylutugol. Ala ghayri wafqil qiyas, e dow tana hawrundinal e ko eɓɓa kon. Wa qad radda, gomɗi rutti, hadal allama Ibnul Qayyim, oɗo sheykhujo anndino wi'eteɗo Ibnul Qayyim Zawji, wa bayyana, o ɓangini, annaha, wonde ɗum ɗo dey, jariyatun, ko doku ɗum, ala wafqil qiyas, e dow hawrundinal eɓɓore nden. Woli annaha, sabu ɗum, min jinsin, ko jeya ɗum e noone ifa'ul haq, hunnugol ñamande nden, yoɓutugol ñamande nden, la min jinsil bay'i, wonde ɗum ɗo wona noone ngeyngu. Qala, wi, wa in kanat, si laatike, bay'u daynin bi daynin, si tawi no laatino ko ngeyngu ñamande e ñamande, falam yanha shari'u, shari'a on haɗatano an dhalika e ɗum. Bal ko ni qawaidu shari'a, qawaidu shari'a, tugaale shari'a on taqtadi, ɗen hino ñaawi jawazahu, dagagol muɗum. Fa innaha, no sharia on, iqtadat, himo ñaawi, himo jaɓi, himo yaani naqlu dayni, eggingol ñamaande nden, ittande e junngo ñawliiɗo on, naɓande e junngo goɗɗo goo ƴettanɗo mo garante. Wa tahwilihi, e waylutugol ñawlaaɗo on, e waylutugol ñamaande min dhimmatil muhil, itta e daande waylitaaɗo on, itta e mum, ila dhimmatil muhal alayhi, naɓa faade daande waylitaaɗo on, naɓa e mum. Wala tasihhu, sellata non, alhiwalatu, waylutugol ñawlaaɗo on, naɓa mo e goɗɗo goo, illa bi shurutin, si wonaa sabu ɗi sartiiji wonɗi arde ɗo. Ashartul awwal, sarti arano on, an takuna, ko nde ñamaande nden wonata, ko nde waylitande nden wonata, ala daynin, e dow ñamaande, mustaqirrin, ñiiɓunde, fi dhimmatil muhal alayh, e dow, e nder daande wonaaɗo wayliteede on e hoore mum. Li anna muqtadaha, sabu haray yoɓugol ñamaande nden hannde kadi, ilzamun, nde woni waɗɗiinde, al muhala alayh, ko ɗum woni waylitaaɗo naɓa e muɗum biddayni sabu ñamaande nden. Wa idha kana, si laatike, hadha dayn, nde ɗo ñamaande, ghayra mustaqirrin, wona ñiiɓunde, fa huwa, ɗum, ardatun, ko weeɓiti ɗum, lissuquti, ko ɗum woni wonande fii fukkagol tun, fukkugol liɓa. Fala tathbutu, haray tabitata, alhiwalatu, waylutugol ngol, alayhi, e nden ɗon ñamaande. Fala tasihhu, sellata, alhiwalatu, waylutugol ngol, ala thamanin, e dow coggu, mubi'in, ngeyngu, fi muddatil khiyar, e nder dumunne suɓaande. Wala tasihhu, sellata, alhiwalatu, waylutugol ngol, minal ibni, itta e ɓiɗɗo, ala abihi, e ben makko, illa bi ridahu, si wona e welaye baabaajo on. Ashartu thani, sarti ɗimmo on, ittifaqu daynayn, ko feppugol ñamale ɗen ɗiɗi. Al muhala bihi wal muhala alayh. Ñamaande wonaande wayliteede nden e mum, e wonaande naɓeede nden e mum, ko nde tawata hiɗe feppi. Ay tamathiluhuma, ko yerondirgol majje, ko nandugol majje fil jinsi ka noone, ka darahimin ala darahimin. Wano wonirta ko oɗa no ñawli lan dirhamuuji, min kadi miɗo ñawli ma dirhamuuji. Min nano jooni mi waylitiima. Jooni, ɓay on fof hiɗon Maamun ton, ma on fof hiɗon Amérique ton, on mo Amérique ton no duwa lan 1000 dollars. An kadi Amérique ton hiɗa duwa lan 1000 dollars. Omo, jooni non, omo, o duwaɗo lan, omo mi duwa 1000 dollars on Amérique, jooni wota o ƴantan, yo yahu Amérique ton, goɗɗo goo kadi hino duwa lan to 1000 dollars, yo yahu on ɗon jonna mo. Anndi ɗon, ka mi wayliti ɗon ñawliiɗo lan on, e ka mi wayliti ɗon mo mi ñawli on, yo yahu ka ñawliiɗo lan on, ko parce que woni ko dala e dala, woni kadi no yerondiri. Wa tamathiluhuma, e nandugol muɗum, fil wasfi, ka sifa. Ka an yahila bi darahimin, wano nde on tigi waylitete fi dirhamuji madrubatun, waɗaɗi ala darahim, e dow dirhamuji kadi madrubatun, waɗaɗi. Wa nuqudun, e jawle mbuuɗi, saudiyatun, saudiyankoji, masalan, ala nuqudi saudiyatin, e dow jawle kadi mbuuɗi saudiyankeji, mithluha, yeru majji. Wa tamathiluha huma, e yerondirgol majji kadi, fil waqt, ka waqtu. Ay fil hulul, ka timmugol lajal ngal, wa ta'jil, e ka nettingol ngol. Falaw kana, si tawi woni laatike, masalan, ahala dinayn, yoga e ñawlindirɓe ɓen ɗiɗo, haalan ko jooni jooni yoɓete, wal akhar, oya mu'ajjilan, ko waɗa ɗum lajal haa ko arata, masalan, misal tun. Wa ahaduhuma, goɗɗo e maɓɓe, yahullu, hewtay ko o ñawli kon ka o duwa yoɓude ɗon, hewtay ba'da shahrin, ɓaawo lewru. Wal akhar, oya non, yahillu, hewti wo ba'da shahrayn, ɓaawo lebbi ɗiɗi. Oɗa ka si lewru timmi ko ɗon haldida yo yoɓu. Oɗa ko si lebbi ɗiɗi timmi haldida yo yoɓu. Haray ɗon lam tasihul hawala. Sellata waylutugol ngol. Parce que an, miɗo ñawli ma, kono ko yontere hannde mi yoɓay ma. Oɗa no ñawli lan, kono meɗen waɗi jonte ɗiɗi. Anndi ɗon si mi inni ya yahu, ko ñawliɗo lanɗa yoɓite ɓay mbuɗi ɗin hino yerondiri, haray ella waɗay ko go'o, o mo men haldidi o yoɓi lan wotuma jonte ɗiɗi, haray joni o yoɓay ka yontere. Andi ko men haldi kon mi hunnaali. Ma an mo mi ñawli on ko go'o, a waɗi mengel an kadi a hetti wotuma timmi jonte ɗiɗi. A andi ɗon kadi non o ɗa ko yontere o duwa hettude. Si feƴƴi yontere o toñama. O ɗa kadi ko jonte ɗiɗi halda si o yoɓa. Si o ƴantama jonte ɗiɗi timmali, haray o toñama. On faami ka? Wa tamathilu daynain, e nandugol ñamali ɗin ɗiɗi fil miqdar ka e ɓoore. Tawi joni, wiwɗen, fala tasihu sellata al hiwalatu, yiltindirgol bi mi'atin 100, masalan, misal ala 90 riyalan e dow riyal 90. Li annaha, sabu ɗum, aqd irfaqin ko finde fi newondiral, wona fi sattondiral. Joni, an hiɗa ñawlilan 100. Min miɗo ñawli oɗa 90. Min na joni an mo 100 on, ya yahu ka o mo 90. On ɗon jonnitama ton. A andi so jonnitima ko 90, haray 100 ma nden nde timmali. On faami? Kal qardi, wano ñamande. Falaw jazat tafadul, si tawino hino dagino ɓurdugol ngol fiha, falaw jaza, hay so tawi woni hino dagi at tafadilu ɓurdugol ngol fiha e mum. Andi masalan farangine e dollar no selli ka ɓurda. Kono gasata. Haray la kharajat yaltay an mawdu'iha e gay mawdu'u mum o. Kon ɗum woni mawdu'u mum o, wawa ɗum al irfaq ko fi newondiral. Haray wonti mettodiral fi. Ila talabi ziyadati biya fi ɗaɓɓugol ko ɓeyditete ɗon kon. Ko 90 duwaɗala. Mi immini duwaɗo hettude sanka ma. Andi ko goo mi sattinanima no ɗaɓɓira 10 watta hoore ɗon yoɓa oya. Ma mi sattinani o ɗa yo hendo 90 on o muñño 10 hedditiɗo on taw. On faami ka? Haray woni mettondiral fi. Tawile ko mi yiltindirno ma ya yaw ƴettita ɗon sarriyal ma on ko fi nun yo newende wonu. A wa hada ɗum ɗo la yajuzu dagortako, kama la yajuzu wano woniri dagortako kadi fil qardi ka ñamande. Lakin si ko woni tun law a haala, si tawi woni yiltindirama bi ba'di yoga ma alayhi ko woni ko e hoore makko min ad-dayni immorde ñamande, aw a haala ma yiltindirama ala ba'di e dow yoga ma lahu konko wodani mo min ad-dayni immorde e ñamande. Jaza dhalika, ray ɗum ɗon no dagi, wa yabqa heddo az-za'ida ko ɓeyditi kon, bi haali hi e alhaali makko on e li sahibihi e jommu. Masalan, miɗo ñawli ma 100, miɗo andi oɗa ko 90, e honno wi'ete duwalan. Mi inna joni, miɗo yoɓutude ma 90, 90 on yahanto, haray 10 on joni, miɗo ndarde no mi yoɓitirira ma. Ashartu thalith, sarti tataɓo on, radiyal muhil, ko weltorgol wonaɗo yiltindirede on. He? Fi tun hiɗa Amérique ton, hiɗa duwalan 100 000 franc Guinée. Goɗɗo kadi no duwa ma 100 000 franc Guinée ga. Yo mi accu ƴantugol ma an wonɗo Amérique on joni, yo mi ƴantu wonɗo la Guinée on ga. Ko si tawi min Abdoulaye Kala, e mo ñawliɗa lan on, mi weltori. Si mi weltorali, ƴantugol mo la Guinée ga min ni, o e an mo Amérique on, ko an ñawli lan jonnita. Haray ko ɗum. Li anna al haqqa alay, sabu non haqqe on koye hoore ñawlaɗo on woni. Joni non ko min Abdoulaye Kala ñawliɗa ka wonɗa Amérique ton. Donc, si mi jaɓali ƴantugol wonɗo la Guinée ga on, ɓay ko min jogi haqqe on, haray ko ya jonni tan. Sa jonniti lan, etoɗamo la Guinée on kadi no yoɓirama. Ko ɗum woni sharti tataɓo on. Na wigol tun modi, ko 100 000 franc Guinée mi ñawlima. Oyi, haray oɗa kadi no ñawli lan 100 000 franc Guinée modi. Tawi na ya ɓittinana, min nima ya yahu ɗon on ɗon jonnama. No, ko si mi jaɓi. Fala yalzimuhu, waɗɗotako mo, an yusaddida hunde o yoɓata ñamande an tariqil hiwala, e gay lawol yiltindiregol. Wala yushtaratu sartinaka radiyal mihal alayhi, weltorgol wona ɗo wayliteden e hoore mum. Amma o ñawliɗo ma 100 000 on franc Guinée ga, ko min Abdoulaye Kala landotoɗa si mi wakkilike argol ƴanta o ga. Amma duwaɗo ma on, ñawliɗo ma on, on ɗon landetake si mo wakkili yoɓugol lan. Ka ko be o yoɓete ɗum ɗon ala ton, parce que si goɗɗo ñawlike ma, hiɗa mari droit ƴantugol mo, hiɗa mari droit nelugol goɗɗo, on ɗon ƴanta mo hetta ɗum ɗum fo. Donc non, ɓay tun hiɗa duwa lan 100 000, sa immini la yomi yaw ka makko o jonnita lan 100 000 ma, no way wa sa neli la yomi yaw mi ƴanta mo. Ɗon landetake, kanko yoɓito ñamande, est-ce que non himo weltori, est-ce que himo wakkili yoɓutugol oɗa? Ɗum ɗon landatake. Kama la yastaritu, wono woniri noon sartinaka aidan kadi radiyal muhtal, e weltorgol wona ɗo waylitede on, ida o hiila, so yiltindirama kan kadi ala mali in e dow patron yajiraɗo, gayra mumatilin ko alda e nettinowo. Wano woniri kadi min kadi sa landike lan, yomi hettu 100 000 franc Guinée on lagine ga. Tawi foppo no andi, on mo mi inna yomi yaw mi hettita 100 000 an on fo no andi ko yajiraɗo, ko marɗo capacité jonnugol lan 100 000 fo kadi no andi o ɓorida e ñamande. Kami déclare o, o jonnay lan, haray ɗon kadi landetake min kadi wela ye an. Ko yawi to yomi yaw mi ƴetta e jungo kaari. Bal ko woni, yujbaru ko heɓɓete ɗum ala qubulil hiwala e dow jaɓugol yiltindire gongol. Ko mutalabatu e bonnugol al mihala alayhi wal mutalabatu. Ko ɗum woni e ɗaɓɓirgol kadi al muhala alayhi, wona ɗo waylitede, wona ɗo yiltindirede e hoore mum, bi haqqihi ñamande makko nden. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu makko ne laaɗo, matalul ghaniyu, nettinagol dey galo. Hein? Zulmun ɗum ko tooñe. Hiɗa mari ko yoɓitira ñamande nde nettinoɗa ɗon, saloɗa aray ɗum a tooñi mo ñawliɗa on. Wa idha utubi ahadukum, si goɗɗo e moɗon jokkinama ala mali ne dow ñawliɗo, falyatba, yo jokku. Muttafaqun alayhi. Wa fi lafsin, man uhila, kala yiltindiraɗo bi haqqi fi ñamande makko ala mali e dow patron, falyahtal, yo wakkilo yiltondirgol ngol. Ay li yaqbal, yo jaɓu al hiwalata, waylitagol ngol. Wal mali'u, ko wi'ete yajiraɗo, huwa koni ɗum al qadiru, ko on wawɗo alal wafa'i, dow hunnugol ñamande. Alladhi on la ya'raf, la yu'rafu, mo andiraka, bo mo matalatin, nettinagol si yoɓa. Mo andiraka alegoy ɓorudugol e ñamande. Fa in kana, si laatike al muhala alayhi, wona ɗo non yiltindirede on e mum, yo ƴantoye gayru muli'in, wona yajiraɗo fo no andi he, a wila yomi yaw mi ƴantoya on ɗon on 100 000. Tawi non fo no andi hay 10 000 ko ɓorto pira hettorta on, ala. Goɗɗum ala. Haray ɗon lam yalzim, haray waɗɗotako. Al muhal wonan wonɗo waylitede on yo yaw ƴante on ɗon, haray waɗɗaki mo de, qubulul hiwala, jaɓugol waylitegol ngol. Parce que mo andi o hettoyta ka wona naɓirede ton alayhi hoore mum. Lima fi dhalika, sabu ko woni koye mum, min ad-darari alayhi, immorde e lurra ko woni kon e hoore muɗum. Wa bi hadhihi al-munasaba, awa ko sabu o munasaba ɗo, ko woni munasaba alegoy ko sabu o, nde fandunde ɗo, fan nasiha, haray ko woni kon fan nasihatu woni laaɓal ngal, liman alayhim, wonande ɓen ɓe fawi ɗum huququn, haqqeji linnasi, wonande yimɓe ɓen, wa indahum, hara hin jungo maɓɓe, al muqdaratu, taqinanegol ala tasdidiha, e dow uddugol ñamande nden, ko ɗum woni yoɓugol ñamande nden, an yubadiru, nde ɓe hittinta heña, bi ibra'i, dandingol, sellingol, dhamamihim, ko nganni kon ka daaɗe maɓɓe, bi ada'iha, sabu tottugol ɗum, li ashabiha, jonnita jommum, aw liman uhila alayhim, ma kala yiltindiraɗo e maɓɓe, biha, sabu nden ñamande. Wa alla yaltahu, e nde ɓe yiilata sam'atihim, noppi maɓɓe ɗin, haaligoy nde ɓe jentotako, nde ɓe habbotako, bil mumatalati, nettinagol, wal murawagati, e rerɗugol waɗa faale. Fa kathiran, ko ɗuuɗi, ma nasma'u, hino ɗuuɗi ko naneten, at-tazlimatu, toñindiro, min ashabil huquq, immorde e jomiraɓe ñamale ɗen, jomiraɓe haqqeji ɗin, bi sababi ta'khiri huquqihim, sabu nettingol yoɓugol ñamale maɓɓe ɗen, wa tasahul, e welsindagol, almudinina, ñawliɓe ɓe, bi tasdidiha, sabu yoɓugol ñamale ɗen, tawale, min gayri udurin shar'in, koko alda e nganto shar'inango few, ta ko teware tun. Kama annana, wano woniri enen, kathiran, hino ɗuuɗi, ma nasma'u, ko naneten, Mumatalatul aghniyai, nettinagol ɓeɗo patron ɓe, bi tasdidil hiwala, e uddugol ko ɗum woni yoɓugol ɓeɗo wona ɓe yiltindirede adde e maɓɓe, al muwajjihati wona ɓe fewtinede ilayhim faade maɓɓe, yo aru ƴanta ɓe ko ɓe jogani woɓɓe go. No ɗuɗi kon ɗen nande ɗum. He? O yi wa it'abul mahalin, e jokkugol ɓeɗo waylitaɓe. He? Hatta asbahat, ha wonti hande kadi al hiwalatu yiltidirgol ngol, shubuhan, ko ɗum woni ndererankaaku, mukhifan, fuygitingu, e yanfuru, hino dogude, minha e maggu kathirun ko ɗuuɗi, minan nas immorde e yimɓe ɓen, e bi sababi zulmin nas, sababu non tooñe ko yimɓe ɓe woni tooñude kon. Masalan, o waylutugol joni naɓire misal ka yawata ɗon, waylugol mbuɗɗin ka banque ji. Min ko Ecobank mi jogi, an ko BCG jogiɗa. Ma an ko, honno innete, an ko BCI jogitiɗa, ma ko goɗɗum ngo. Min na joni, mi wiiri mbuɗi an ɗin ka compte ma. Immoɗa yaha daroɗa e on banque, yaha hewta ɓe inna ma ɗi hewtali. Ma ɓe inna ma ɗi hewti, kono ɗi hettotako ha tel moyenne de 24 heures ma 48 heures. Andi nden waylita nde ɗon, nden ɗon nde hana. Ko yo taw sa wayli tilan, ay tilan e o banque ɗa, e o banque ɗa, ta mi hendoto ɗon e ɗon. He? Ma ɗum, o wano wondiri joni, masalan, Western Union, wonde ɓe ya postiri ɗi Amérique to, ma Europe to, ko tak, an la Guinée ɗo sa pewniri ɗon, a yahay hendoɗa ɗi. Ko non hiwal on woni ko dagorta. Wa idha sahhat, so tawi woni selli al hiwalatu waylitugol ngol, bi an ijtama'at, ko nde moɓondirta shurutuha, ɗi sartiji majji al madhkuratu jantaɗi ɗo. Fa innal haqqa, awa harayno ñamande nden, yantaqilu, eggay biha sabu mayre, min dhimmatil mahili, nde iwa e daande waylitaɗo on, ila dhimmatil muhala, alay nde naɓa e faade daande waylitaɗo naɓa e hoore mum. Ko tabarru a pottitoto dhimmatul muhil, daande waylitaɗo min hadal haqqi, immorde nde ɗo ñamande. Li anna ma'anaha, sabu ma'ana mayre on hande kadi tahwilul haqq, ko waylutugol ñamande min dhimmatin, ittande e daande goɗɗo, ila dhimmati, naɓande e daande goɗɗo. Fala yasughu, newantako lil muhal, wonande waylitaɗo on, an yarji ande rutoto ilal mahili faade mo waylita on ittaka mum few. Hara sharia on newnantamo ɗum. Li anna haqqahu, sabu non ñamande makko nde intaqala nde eggi ila gayri, nde naɓama e goɗɗo go, hara wona ñawliɗo mo o. Fa alayhi, no fayimo, an yusarrifa, nde o yiilata, wijhatahu, yeeso makko ngon, wa mutalabatuhu, e ɗaɓɓugol ñamande makko nden, ƴantugol nde ilal mihali, alay faade on mo waylita o naɓira. Fa yastawfi, o yaha o hunnoya ñamande makko nde minhu, immorde on ɗon, aw yastalha ma'ahu ala ayyi shaklin, aw yastalha, ma o ɗaɓɓiroya ma'ahu, wondude on ɗon, ala ayyi shaklin, e dow kala noone, minal ashkal, immorde e nooneji ɗin, fi nawiyatil istifa, e nder nooneji hunnugol ñamande. Fal hiwalatu, waylutugol ñawlaɗo on, ash-shar'iyyatu, shar'ina ɗum ɗum, wafa'un, ko hunnugol, aalegoy ko yoɓande, sahi'un, sellunde, wa tariqun, e laawol, mashru'un, sar'inangol, wa fiha, no e muɗum, taysirun, newende, newingo, ala nasi, e dow yimɓe ɓen, idha istaghlat, so tawi woni ɓe sokolniri istighlalan, sokonirande, sahihan, sellunde, wasta'amalat, ɓe e gollondiral, wasta'amalat, ɓe gollondiri.